alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV. On calminama, on jurama, on ñagama duwaw, on neldama duwaw. En calmini fof, en juurima fof caggal nde julɗene rustu ɓurɗo windere en jetten Allah, jetten nene. Taw noon en dañani duniya ko ɓuuri nene e baba, ɗum ɗon en mbi nene e baba jarama. Jetten sababuji men kala, sababuji men ɗo e nder galle min mbi Abou Samba Diop, Hammad Thiam, Sokhna Lella Ndiaye, ono omo ganduɗa konko woni Dawda Moussa Dia, jetten mo jetton mo ganduɗa joguiɗo fuɗɗi ala ɗo haali. Jetten équipe Pindi TV fof, jetten ɓe ganduɗa kamɓe jogini en karalla ɗe no hannirta ni, jetten ɓe kamɓe fof jarnamen no hannirta ni. Yettude ɓe ganduɗa kamɓe goni yeɓiyankoɓe meɗen, eɗen joginiɓe kadi jetton mo ganduɗa en joguiɗo fuɗɗi ala ɗo haali no hannirta ni. Jetten hilifaɓe meɗen diine, jetten hilifaɓe meɗen aada. Taw noon eɗen gandi hilifaɓe meɗen diine e hilifaɓe meɗen aada ko tigui rigui jambareɓe no hannirta ni, tengte e hilifaɓe meɗen diine. Ɗum noon en jetti foof, en jarni foof. Calminen gondiɗo men hono Malick Oumar Ly. Malick Oumar Ly a salminama, a juurama, yajanta en so wona rokkudemo konngol o salmodira e bandiraɓe. Malick bisimilla ma. Ba Sokhna Raky, salminama, juurama, yettama. En calmini dendagal bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV. En calmini dendagal bandiraɓe kadi ne tambiɓe golle ɗe gila e wonɓe dow ɓe ha yetti less, en gaccani hay goto. En calmini kadi ne ceelawi diwan, en calmini kadi ne kahil ceerno Mamoudou naɓe foof no mbiruɗa ni, hilfaɓe diine e aada calminama, jettama, juurama, ñaganama Allah moƴƴere. Bisimilla ma Sokhna Raky. Jarama gorko mo kahel ceerno Mamoudou, a salminama, a juurama, a weltanama. Tawno eɗen gandi machallah ko konko hande dusodirten e yewtere nde, eɗen mbawi widemo hande ko koɗo, kono ko koɗɗo e nder galle. Taw noon hande ko so wiyama bisimilla ma, janggo ko konko bismoto. Ɗum ɗon Malick Oumar, a wiyama bisimilla ma e nder galle ma, e nder bande en. Taw noon eɗen gandi ko gorko fanniyanke mo ganduɗa tigui rigui ko keblowo no hannirta ni, kadi ko joguiɗo gandal lamgal. Bismiɗen ɗo hande mbadden muɗum yewtere. Yewtere men noon min puɗɗoro ɗum bisimillah rahmani rahim, ñagoden Allah noon jofnuɗo alhamdulillahi rabbil alamin. Taw noon jomiraɗo ko jogui ko gasata, o wi ko ñagoɗe kam mi rokkamo. Ɗum noon en birti juuɗe, en ñaguima Malick Oumar. Taw noon eɗen gandi hande toɓɓere meɗen tobɓuɗen, mbiɗen ko worɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni tampinoɓe e rewɓe mabɓe. Sen mbi rewɓe mabɓe noon woni ko joom suudu walla suddiɓe mabɓe ɓe desi, ɓe ganduɗa ɓe mofti ɗumen e nder galleji mabɓe, ɓe birti damal galle kewɗe. Ɓe mbi ɗumen ko an ɓe cuuɓi ɗumen e nder galleji yummiraɓe mumen, e nder cuuɗi yummiraɓe mumen, du moins e nder galleji babiraɓe mumen. So tawi neɗɗo wirtima galleji babiraɓe foof natani ɗon, wirtima cuuɗi yummiraɓe foof natani ɗon, wirtima suudu yumma goto natima ɗon, on debbo ko paso tigui rigui, ko debbo mo kanduɗa tigui rigui e hormade e fasnade. Kono hande Malick ɗum ni eggi. Malick yiyandema e ɗum ɗon. Sokhna Raky jarama, samni lawol ɗimmol ngol technicien ji ɗi monsieur Thiombane Ndeye Fatou Massaly, en jettimaɓe, en jiwrimaɓe. Ko kalɗa ko fate walla ko yoyti e hakkude debbo e gorko, manam so tawi en mbi debbo e gorko kalten ko haala gorko dariɗo ina yilo cuddiɗo. So tawi jomumen Allah waɗi ndendi on alhaali, gueɗe baɗɗe fayida ne mbawi ne poti wonde hen. So tawi par ce que ko ɗum yilatano so tawi dañama. Wallahi hakkude debbo e gorko tengtinoon e resodirɓe foti ɗon wonde tan ko hunde nde ganduɗa nde ko peewal, foti ɗon wonde ko yooɗi, foti ɗon wonde koko haani, ko hanani fotani ɗon wonde. Ɗum mbiruɗa ni, so tawi neɗɗo ummima e galle bamum, ƴaɓima damal galle janano, yiloto toon ko cuddiɗo, ne foti jaggira ɗum fodde ko poɗɗa ko jaggude ko, jonna hakkude moon, saabu miijiyade janggo. Hay sinno noon tawi on dañjani ni gondi mbaɗum fayida ngu ene yooɗi tan, ene haani tan, tawde ko cuddiɗo ma ene dagnanma ko sunna. Alay saabu jaggira ɗum fodde ko poɗɗa jaggude ɗum ko, jonna hakkude moɗon. Tawa kadi fitinaji ngala hen, tampinde ɗum ala hen, lorlude ɗum ala hen, fawde ɗum ko wawa ala hen, walla fawde ɗum ko hattanani tawa ɗum ala hen. Malick, so tawi en mbi noon ɓeɗon worɓe ɓe toddiɗen, ha mbiɗen ɗumen ko worɓe ɓe ganduɗa taw ko hamniɓe, worɓe ɓe ganduɗa heewi hen ni ɓe ganduɗa waɗoɓe ɗum ɓe, o tawi gona yimɓe waɗɓe lusirɗe,
hewɓe hen ko hurtirtoɓe gandanɗa ko fodde ɗaynoje walla ne kutoro goɗɗum par ce que neɗɗo mam ko mbawɗa wonde ko fof ko ñaɗɗa ko fof mbiɗa sikki joom suudu ma defɗa cuɓiɗa ɗum e nder galleji ɗi garda ɗum ha e nder galle ma jogori wonde yummum sukaɓe ma on mbiɗa sikki so tawi a yiyata aɗa dasa ɗum e beddaji aɗa fiya ɗum piya ɗum ha tonga ɗum piya ɗum ha gaña ɗum piya ɗum ha yaaha l'hôpital mbiɗa sikki on hankkadi hakkille seeɗa hakkille muɗum ɗum ɗon walla waɗoɓe ɗum woɓɓe ɓe ganduɗa taw ko ñadde tan est ce que ɓen enen jojji rokkude sohna Malick eyi aɗa andi neɗɗo jaaɗo ne darta cuddiɗo tumane dartata nde ko yidde tan woni ɗon ko an yiɗi cuddiɗo o jaaɗa ɗaɓɓitoyɗa ɗum a addi ɗum e nder galle ma a joƴƴini ɗum ko yidde nde daɗɗi wonande an ɗaɓɓitoyɗo o so tawi omo yidma an hoorema aɗa andi omo yidma reen aadi hakkude ma e makko rende aadi hakkude ma e makko woni en kalino nane ko poɗɗa waɗandemo ko mbaɗanama ɗum a fotani fitinaji ma no potiri fof a fotani feññinde ɗum e yeeso makko ñaadre ma no fotiri fof a fotani mo hollude ɗum bonande ma no fotiri fof a fotani ɗum hollude ɗum kanko joom suudu ma o ne waɗi noon gueɗe ɗe ganduɗa ɗe tawa koto banggue worɓe ɓe hen sahaji no mbiɗa ni ne kutoro gueɗe ɗe ganduɗa ɗe tawa ina mbawi waylude haqqilantagal ma ittuma e sago ma ɗo gonnoɗa ɗo wattuma e sago goɗɗo ɗum ne waɗa kadi rewɓe ina tampi hen tawi ko gonga eywa ɓen tam koyo basiye tan yo cafre ha kebta koye mumen kono worɓe ɓe ganduɗa ɓen gonde sagoji mumen Allah luuɓi ɗumen no fotiri foof hanani ko poɗɗa waɗande debbo ma ko goppa ɗum aɗa waɗa ɗum ɗo hanani lorlaji aduna par ce que enen jeeɗo rewɓe ɓe ganduɗa ɓe hande jogui sukaɓe tartanayi joyo worɓe jaaha gaccide ɗumen hen foti ko ɗanniɓe foti ko ɗo e nder wuuro ngo goni won worɓe ɓe ganduɗa ɓe jaltata galleji mumen tan ko fajiri nattata galleji mumen taw ko yimɓe lelima gandani ɓesguji mumen no guurti ɗum ɗon noon neɗɗo sa debbo ma sa wallani ɗum sa nafani ɗum sa teddinani ɗum a fotani ɗum lorlude eyyi ɗum ɗon noon gulen ganduɗa nde yimɓe ne poti hen rentade ene poti hen wasiyede surtout hande aduna ɗo tolni ɗo hande no way muusde no way mettude jogade hen galle c'est vrai ne muusi kono noon kadi ne yimɓe gartiri hakkillaji mumen e sorodirde e rewɓe mumen manam suddiɓe mumen teddugal eyyi ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa nde vraiment ne foti wattede e hakkille sohna Raky eyyi Malick yiyande ma waɗi fayida no fewi mbeɗa sikki no mbiɗa ni so tawi suuɓima sohna ma addi ɗum e nder galle heewi hen ni no mbiɗa ni taw haydara mankiraka ene gonde haqqillaji mumen en jogui liggueyaji mumen moƴƴi en jogui foof mumen kono de ɗum tagani ɓe o wiyete wadde sohnaɓeɓe e bonne condition ngaji saabu sukaɓeɓe ɓe toppittako ɗum ɓe toppittako joom suudu so haali ko piggal so haali belka ni wontat ko mettuga sahani jiiya joomum welno joomum ha sabba naggam kono kala ko joomum waɗi wiyata yomi dañ hen welamma dañat hen ko metten yehino ni ha mo ganduɗa waɗino saaha ɗum kam en jiiɗano artude hen e temps coronavirus o nde woodi nde hewɓe ɓe ganduɗa worɓe mumen kiranno artude gonanno koye ladde ha hiira nde mbarti artude nde nani ko gorko 1 2 3 fof tar ko fii ɗum waɗi noon ɓe gondatano ko heewi ɗum waɗi piggal ngal ɓurti nde yi haaɓe mbatti arti artude heure o waktu nden hankkadi ñen foof rewɓe hewɓe reportage waɗama hen rewɓe ɓe mbi kañumen worɓe mumen sinno ko sagoji mumen ɓe gona ɗon koɓe gonno ko saabu nden ɓe ɓuuri wondude hakkillaji mabɓe hande ɗoɓe gondi e worɓe mabɓe ɗo par ce que so jomum wima yo addanam naggam so leeli so ari taw ko hello diwi ɗum ɗon hay sono yooɗi faddani Malick wonande gorko desɗo aɗa andi rewɓe hewɓe hande nannoɓe e dewgal ɓe kasi dewgal sababude komi jiiye dewgal ko rewɓe hewɓe hande kuuli nadde e dewgal sababude ko jii bandiraɓe mumen naati golle ɗe dañi hen ɗe eywa ɗum ɗon noon ko perguitte aduna kebtotoɗe e rewɓe ɓe naata e gorko ko cikkunoɗa e makko ɗamawo mo joguinoɗa e makko yakar mo joguinoɗa e makko mbasa tawde makko ndew ƴamata nde walla ndew sohluma nde omo waɗa peeje foof yidde nde o holluma e to banggue mbarguitari o walluma kono sa yeehi to galle makko to tawa watta ɗum ɗum ko hunde wonde ɗum waɗi hande sa ari e nder galleji ɗi rewɓe ne tampi rewɓe ne tampi sababu nde golle galle
sababu so mbi golle galle sukaɓe ko hen jeeya gila ko ñamate wura ko rutti kadi sukaɓe no jangirta jangdeli mumen taw ko rewɓe ɓuri hen 90% ko kamɓe jogui ɗum temedere e nder temedere fof hen 90 ko kamɓe jogui ɗum ko charge mo ganduɗa o jomumen jahata ha mbalto hen ha aduna o natta jarani ɗumen hay hunde walla ni hayso tawi aduna o ne jarani ɗumen tampere mumen dimago mumen neɗɗagal mumen diine mumen wonko rokkani ɗumen wadde e won gueɗɗe ganduɗa ɗe taw ne gardina gurdam mumen jagga hen ha sa yi ɗumen hande ndeysan aɗa yurmo ɗumen ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe natti hay wonde yimɓe gonti yimɓitiɓe ɗum kadi ko wonti limti yimɓe ɗum ko hunde ne hanani e debbo sa resi ɗum no fotiri foof doole ma tolni wallu ɗum etoɗa surde ɗum etonda dusodirde e muɗum haɗo Allah hani foof taw wona aɗa woppiri ɗumen won charge ji aɗa addana ɗum won caɗele aɗa fiya ɗumen won piile walla aɗa waɗa ɗumen gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ne wawi janggo gardinde gurdam muɗum e ɗum ɗon noon kadi ko en ceerata e haalde par ce que so neɗɗo wi tan haalata ko haalano famɗata ko kalɗa ɗum ko gonga ceerno Malick mbiɗa sikki ɗo memɗa ɗon tigui ko ɗo ŋañɗa ɗo tigui ko ɗon gatat saabu worɓe hewɓe kalfani mumen koko ɓurti aɗane woni kalfani ɓurtude mbiɗa sikki sa resi debbo ko pasama foti woni gonga ni debbo jeeya tan ko kewi foof mbiɗa ɓurni wutta mbaɗa yaha ɗum debbo jeeya ɗum saabu ko ardi foof ken diine yankoɓe ken neheɗen koye diine ga diine o tawi ɗo aadaji pewɗi aadaji ɗi ganduɗa so tawi a jogui joom galle ma walla jogui jinnaɗo ma hay sa resa ganduɗa ko waynade a finata tan ƴetta sakkos ma kaw ko kewi hande ko kawata e sakkos ma dawa so tawi ko nene goppuɗa galle ma wi nene mbiɗa yaha ha nokku naggam o wima ya jaaha so wima ya jooɗo kewɗa ko jooɗade so tawi ko babane kadi ko noon kono hande en jii tan wona rewɓe kañumen jeeyi koye mumen ga en mbini hande ni ko toɓɓere worɓe mbiɗen kono kadi so tawi debbo kadi andi joom galle ma wimo ya ɗofta ɗum so tawi a yiiɗa piggal tawma hen so tawi a yiiɗa waɗede hen ko musma ɗum foof noon kadi e waade noon onon worɓe saabu minen rewɓe min timmani saabu ɓe mbi ene minen rewɓe min taga koye wirgo gorko banggue nano so tawi noon ko ɗum ɗon debbo taga yurmede nde ndeysan ne soyna e moɗon saabu debbo so tawi no wona no famɗude doole wiyetake joom galle maɗa o a rokkama kaariyel a nanani de no wiye debbo gorko rokkama debbo de wiyete ko debbo rokkama kaariyel saabu kaariyel o ko konko ɓuri jogui ɓuri hettude e ko wiyete ko yurmade e ko wiyete ko sohnajo o ko konko kadi resnamo banggue ko wiyete ko ñamdumako nde ummi galle baba tuma nde ummi galle baba hankkadi koltumako e ñamdumako e yardumako e goɗɗum ko yummako e bamako mbawa waɗandemo joom hakkillaji en paami ɗum noon mbiɗa sikki gorko a rokkama teddugal tingal a rokkama kadi dongal tingal e ngal ɗon dongal ngal tiɗde ngal dokkeɗa a wiyaka yanne par ce que debbo nde dokkeɗama nde wiyaka yannemo de saabu so tawi o addani ni de galle bamako a wawa nedemo ɗum noon mbiɗa tan ko gondi e pasiragal gondi e dow yidde gondono e dow needi ko ɗum ɗon wiya yo gorko waɗa kono hewɓe mbiyata ko mbiɗa timmitina needi makko ne haaki galle bamako mbata gorko ko biyaɗo yo ne walla debbo o wiya ko yo res kono wiya ko yo ne hewɓe noon mbiyata kenenne Malick eyyi aɗa andi debbo wasde timmal debbo ɗum foti ɗo yettade ko ɗum tagata ɗum halfinede gorko ko yakora e gorko ko ɗamina e gorko o ko ɗum tagata ɗum tottede cuddiɗo beele omo suura ɗum ɗum ko wasde timmal debbo ne joguiɗo haaɗi ko heddi hen ko debbo o fuɗɗoto ko galle bamum kono jokkitta koye galle gorko ɗo banggue rokkude nde tuma nde foti rokkede nde so yeehi haw timmini wawde rokkede nde foti ko rokkede kono wonko ganduɗa ko nde wonno ko jikkuji certuɗi debbo o nde ummoto galle mabɓe nde won jikku mo jogui gorko o won jikku mo jogui kono ma e gondigal mabɓe he tan ɓe mbawa goto e mabɓe fof wawa andude jikku keddiɗo kono foof de waade noon debbo o fof e jogade jikku bon tawde kalten ko haala worɓe hannde gorko o ko an addimo an woni responsable makko debbo foti kanko aɗa woni responsable debbo o aɗa foti gueɗe kewɗe mbaɗa ɗum invité rentade nde jangguinde nde ko tindinde nde waɗiri ni
oto ya ɗum ɗo e ko nandi hen ɗum ɗon an foti gandina jomum ko jiɗɗa ko e ka yiɗa ko jaɓata ko e ka jaɓata ko kala no gowdirɗa jomum andirno jikku ma so tawi ko neɗɗo desɗa tan ene gasa wonde mon pamodir e nder gurdam moɗon kono noon taw wona tampinde nde wona guitnude hakkille mum nde wona hedde ɗum e henorde eyyi ɗum ɗon noon koto banggue ɗum koto banggue worɓe ha joni ko hen gonɗen kamɓe tan mbiyete yoɓe tinno kamɓe tan mbiyete yoɓe tinno finde muɗum tan so tawi duko waɗi hakkude debbo e gorko so yimɓe gari foof payto koye gorko o mbi ɗumen tinno mum ñande desɗa nde kadi ne wonande naɗo e dewgal so yimɓe ɓe ne mbaynone koota mbiyata ma ko tinno mum welani ko muñal tan eyyi ɗum ɗon noon ɗum ne andinma ko an woni responsable gueɗe kewɗe ko a waɗa ɗumen invité jagga hen fodde ko poɗɗa ko jaggude hadema tampinde debbo hadema lollude ɗum ɗum ɗon noon ko wasiya faade worɓe tigi mbeɗa sikki wasiyama faade worɓe nani paami taw noon wasiya o ne laaɓi machallah wiide tan worɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni babiraɓe ko kamɓe goni kawmiraɓe goni waniraɓe worɓe tigi nde mbatta tigi e rewɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe dessi ɗumen rewɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni suddiɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni joomen galleji par ce que debbo wiyete tan ko joom suudu ko goto ko jeeyi galle so tawi a jeeyi galle ma a waɗi hen joom suudu ma mo ganduɗa tinno fasnomo dokkama teddugal makko ha timma saabu debbo ene sohli teddinede e nder galle saabu sa teddini neɗɗo tan kañum ne anatɗo wanma so tawi neɗɗo aniɗo wanma tan mbe sikki ko wiyete ko gacce ma gon hakkude moɗon kormodiral moni fof ne hersa goɗɗo on moni fof ne hersa yettade goɗɗo on won ɗon mbe sikki resodirɓe ɗiɗi so mbayi noon tan hakkude mumen ma wel kono hande noon teskama ɗum ɗon foof koko eggi hay goto respectani hay goto hormaki hay goto yeehi ni malika ha yeehi hakkude baniraɗo gorko e baniraɗo debbo ɗum yeehi ha joni toon nden wonno hakkude baniraɗo gorko e baniraɗo debbo tan ko banam debbo min e mbeɗa jogui naggam mbaɗa yiɗi wadde ha saba naggam ko ɗum ɗo wona kono hande en teskima eggi ha naati hakkude baniraɗo debbo e baniraɗo gorko aɗa yiya baniraɗo debbo o baniraɗo gorko feɗɗina ƴetto banum debbo baniraɗo debbo kadi aɗa yiyane waɗano banum gorko ha saba naggam est ce que worɓeɓe kamɓene responsabilité moɓe dokkono e Allah no toniriɓe ni est ce que kamɓe aɓe mbatti hen hakkille mabɓe no wano hanke heccanke gorko haala nanene gorko haala horme ɗum ɗon mbiɗa sikki ko egge worɓe est ce que yontani kamɓe worɓe ɓe ƴewto hakkillaji mabɓe poɗɗeni wiide ɓe worɓe poɗɗeni wiide ɓe ƴewto hakkillaji mabɓe ɓe ƴewto koɓe kalat ɓe ƴewto koɓe mbaɗata saabu so tawi a wonde bane debbo walla wonde joom suudu ma ko wiyete ko gorko konngol mum ne foti famdude e nder galle muɗum kono hande worɓe ko dukoji ɓooli eyyi ɗum ɗon noon ko mbiɗa ni ha joni en mbawa yaltude ko wiyete ko responsabilité manam ko wiyete ko wakilu tawde ko an felliti ko yidde ma woni hen te ka poɗɗo wadde ɗum heddi ko sa addi holno poɗɗa ɗum jagguirde ne waɗi noon kadi e galleji wona foof hayso wona foof ko wiyete ko ƴeekiraɓe ko mbiruɗa ni tawe nder galleji ɗi tawa ɓen ene mbawi addude fitinaji hakkude debbo e gorko ɗum kadi ko koddigal way noon ko gondigo way noon kono foof so tawi teddugal nan ɗon hakkude ma e mawne en walla miñe en won gueɗe kewɗe a watta ɗum en tant que ƴeekiraɗo heddi noon tawde kalten ko darde nde woɗɓe foti darade gorko joguiɗo ɓen yimɓe miñiraɓe mum walla mawniraɓe mumen foti ko rewɓe resaɓe ene jooɗi e nder cuuɗi mumen foti kadi ne ko tawaɓe e nder galle o ko an foti wonde an woni responsable kamɓe ɗi fof an woni responsable debbo mo gadduɗa o an woni responsable miñiraɓe ma walla mawniraɓe ma rewɓe e tawɗa ɗon wonɓe ɗon e nder galle o ko an konngol mum foti heɗede ko an foti nannede ko an foti jaɓanede fawade noon an e timmal ma neɗɗagal ma eko kolluɗa miñi en e mawne en eko kolluɗa joom suudu ma o saabu min ɓe wiya wonde so tawi fo riddi sagat tan yii koye tappere mum wonde debbo ma yawirtuma walla yawortuma e nder galle miñiraɓe ma rewɓe jawma e nder galle ene gasa wonde taw koye ma woni tigi mbeɗa sikki mari ko kalɗa ko laaɓi ala ko wattire hen haydara ɗum noon en mbi waniraɓe worɓe resɓe e kawmiraɓe ganduɗa kamɓe goni tolno jamano e babiraɓe tokosɓe kamɓe goni tolno jamanu kamɓe goni ko wiyete ko moftoɓe janggo e jaam ko wiyete ko suddiɓe ɓe ganduɗa en mbaɗe mabɓe wasu walla mbaɗe erago rewɓe ɓe tigri ne ɓe mbatta ɗumen haqqille saabu debbo e hoore muɗum ko Allah teddini ɗum ko Allah hormi debbo ko Allah yiɗi debbo adi ko wiyete ko mayde e wiyete ko diine l'islam ɗum noon debbo ne foti ittinede gueɗal ha tengte e lewru ndu gonɗen ɗo eɗen gandi 8 mars
ƴettanama gueɗal wiya ko rewɓe jeeyi par ce que so ɗo debbo teddina foof kañum ne foti ruttade teddino ɗon gorko saabu enen hay goto men wawa yaade woppa goɗɗo on baade ko yimɓe ɓe ɗiɗo ɓe mbawa sirtude nde Allah tagui debbo tagui gorko nde tagui baba adama o tagui yumma hawa o takki ɗo sara mum ɗo ɗum noon enen fof mbattodiren hakkillaji kala hen desdaro wonande worɓe resdeteɓe yoɓe moftu yoɓe pewnu koɓe desdete ko enen rewɓe kadi yen jaab ɗoftade worɓe ɓe no hannirta ni Malick wasmo mbatta e leñol ngol e rewɓe ɓe e worɓe ɓe eyi aɗa andi ɓe mbi kala ko ɗisa walla kala ko yowa firti ko ɗisa ɗo ɓuuri mawnude e ko ɗisa e dow mum ko tigi debbo so tawi gorko halfinama ɗum walla mbiyan so tawi gorko halfinama debbo tan firti ko gorko o ne foti darade darde nde ganduɗa nde darde lang beele eto moƴƴinde gondigu ngu eto fewnude ɗum ɗon noon ko erago faade min kalowo o en tant que gorko faade kadi hono yam ɓe ganduɗa ɓe minen tolni to banggue duuɓi to banggue jamanu min kawri e saaha o e to banggue kadi darde manam fodde darade ko poɗɗa darade e galle ma ko walla fodde darade ko poɗɗa darade hakkude ma e joom suudu ma ko eyyi ɗum ɗon noon ɗum woni wasiyam neɗɗo foof yo faam debbo ma o totti joom suudu ma o tottireɗa ɗum ko an joga e ma yakar wonɗo ɓurɗamo moftamo ndesamo maramo beele sutura wona hakkude mon ko cohluɗa e makko ko beele aɗa heeɓoy ɗum janggo e jaam tigi Malick Oumar mbeɗa sikki fulɓe ɓe ko kewi wiide ko faye naggal ngue fof heƴata e fayande nde mbeɗa sikki yewtere men seɓetima yajanta en so wona waynade bandiraɓe konngol ma e baydirgol e bandiraɓe saabu yewtere nde sinno ko sago men taw eɗen jokki kono ko ɗo kande tan ha lawol gongol seydi Ly boso kangue toro mbasa farnade moƴƴi safna Raky a jarama anne noddudemi ɗo hande ene fotiri fof hayso tawi ko hojomaji daɓɓine arde ɗo yewtidde yam ko faare ɗum ɗo en jetti kadi en sababuji ɗi foof woni sababu o koko adduɓe men ɗo ɓe tawɗenɓe ɗo en jogui golle baɗɗe fayida enen jetta kadi ne bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa kañumen keede kaɓɓirɗe woni monsieur Thiombane mbiɗon ɗen nane e fuɗɗode e kadi ne ndey Fatou Machali en calmini musidɗo meɗen en calminiɓe kamɓe kala en jettima en juurimaɓe ha lawol gol wurta lamɗo jaaɓi inchallah noon tigui Malick Oumar Ly golle ma jooɗi peewi Thiombane a jarama Ndeye Fatou Massaly jarama Oumar ne kañumne jarama en mbi Pini TV foof jarama saabu eɗen gandi golle mantiɗe ne waɗe ɗo machallah jetten diaspora o Amérique France Mauritanie Gambie Côte d'Ivoire taw noon eɗen gandi kamɓe goni yeɓoɓe ɓe kamɓe foof en jettiɓe no hannirta ni min jaa ha toon to leydi Mauritanie calminen hono waɗiraɓe men worɓe Dia Amadou Ibrahim to gonɗa nde gonirɗa mi salmini mi juurimama mi wi miñam Fama Wagne konkone e lewru teddudu ndu e 1er mars ko anniversaire makko en mbaɗimo joyeux anniversaire no hannirta ni yo juut ko wiyete ko e teddugal o juuta balɗe no hannirta ni tawa eɗen gandi gurdam makko ne waɗi nafoore miñi men Kodde Dia konkono salminama o juurama hono tani men Aliou Lam toon to Nouakchott en calmini dendagal France naɓe foof Abou Oumar Diallo to gonɗa nde gonirɗa salminama a juurama babam Idrissa Wagne salminama juurama kamɓe foof en calminiɓe no hannirta ni dendagal leyɗele kala calminama juurama on jarama no fewi merci Ndeye Fatou a jarama